Sawandane gantuji mum Leru korka nanni Somdu yurmende hewndu baraj Korka ko fari lema Ne wadi maho Sawandane gantuji mum Naflu ngani yoda Innamal a'malu biniyati Ustabaka tuji bede baraji ma Shaharu Ramadan Itande foko lewru gijangon be toktora kadum Hoto hat hore ma nyamda yalde tawa hora nela Putuda ko hore ma natina Jokudem ko todda kima ine ponna nyalo mama sabu gite mane kor Nopi ma kame damgal ma wade tede ma mu mene kor Kore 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 Sabu koko for la eme Kore Kore Farilla nelado Ramadan Ramadan Anay kor handika Tamin biyam kit sebar tan Arsik Ano bi muska maran daud Asu saram kor kay ser Assalamualaikum. Waalaikum salam Mawdo Hamadal Capital hulbe kork. Wana hulbe kork Eru chan biye ngasara Tambinoore ma joni ñamlirtani joni o watti nguuru makko e korka ari o cagga eruji makko yo o yahani eru jahani wallahi eru ne leeli tambinoore ma ala ali ala bilel min hande mbima mi ronki hejje nder mi ronki hejje boowal kalto nani mbima mi wala hawle jidemi ko mayde la ilaha korkani hulbini no wuli kay kono ne sebori tan ono non ciusa korke rek ne sebori abedi minen burma suje korka minen awa halanda men ne horite minen burma suje korka nden awa halanda men ne horite sebori tan ne sebori korko mon ga ma Allah fa et puis hede seed tub ko mbiyata entre parenthèse mi nelma selma Saydou Mbagne mbiyam yo jogo haqqille o anda yimbe be ko nyallobe horde darde makko de wona darde jom haqqille hanki jamma mbimami min dari emin juula sidik weddi kelbit ari faddi mi nani dum weddi kelbit o teyani naful tan mbimami ko deftere wiyerne janga mbimami saha godo sayden kanyum Quran ne teddi wallahi ne teddi cimoje wonde mbada mino wonnon Allah ni foftini mi nal fof fari yaqul wallah dum kam hortambinoore ma min kono ilma no foti halner gongo yimbe joni gonde problème ko et puis min debam jom sudam lembelo hede set fatam libade da jom sudam lembelo defar tan ko maaji sumi darim koppam ni jita ken badani ilman ar foti halner gongo ine ko minana ma ko ne he non ton yam an taari jama hunuma fok selia la ilaha illallah kanga wol fo uttide mil famano elmam Allah hokkami mustas bala c'est jekima doni mustas bala hay chocolat bir hun kam war selia hay chocolat Allah hokkami hasiteji boy nande sukabe ñan fof e kal dum sukabe e kal dum fitu onon ko don tumam jiddum wiidu ko medi wujjito min meeda jaggu tan min jabat tan sere gen min bosi jaggu ilmana hala horma min meeda jaggu hala horma e onon mi wa yewtide mon min jordam ko yimbe malade onon non malaa ala awnane gonga non yuni awnane gonga min garnomi do ko caali jakka yimbe pijana njala kono so tawi hunde ganduɗa na kene bonna ko awanta hare annen gadi sa wadi bona foti halnede annen gadi ilman an gongo halal ma gongo halal ma ilmana ay mere buttide han yimbe pooje tan ada buttide cause a meedi fiide mi womre cukago dum cikara jaray on deje ko yimbe mawbe mbaji de koye mon on deje hamadal deje o mawdan ne gede o mo dirona deje yan non angam ko ma taji hadi yai fadda dan hade abedo wade ma hundi gadde ndiyam waser yoni e ronkama yo push ronkama yo ya neddo wada feere mum ne puydo andirta be der saldi exactement neddo jeewa RCS ayyo tigi tari fama yela mundo neddo nyama hala sodo jungo mungo
ma sakkane tuwama Hammadal mi wi ko koor mo jooɗay ne yahno setti koyngel muɗum Hammadal haalma ko deƴƴa sa haali tan wiyo mo yare dow oka haalma ko wona deƴƴede tan fam añño man déedéet yaay dama demal sa añ sax danga xiif sa añ mu ngi foofu ci waañ bi demal gaaw nga tàngal ko xaama dem indi ko suuru ɗi gasini après so yontere wotere heddi hen nodde wallahi ko hannde kam ñalawmaji mbayi wuldini Hammadal kam to yiya fof omon ƴetti ndiyam ma homo yara c'est sur wonto moggini tan e rastaraji walla muɗi onon waɗa no waɗano ñin fof hannde kam ne ɓuuɓi seeɗe waa yaa yow foofu dara nekk foofu bool bi amul dara est-ce que seet nga bu baax waaw set na bool bu ndaw mu ngi foofu am na kii sa ceeb kon xaama dem indil la ko wax naa la bool bi amul dara ƴewde fourno e ɗon de foolan fof baali ñaama ne hawni de joni non tan mbaɗa fayi ɗon bool kay jo jokku buftoron ko mi yi ɗum ɗo waɗa waɗa hande de ñalawma non ɗo sebori setta waaye xoolal bool bi moom kër xam ne set ngeen ko ñëwul jugal ni ɗum ɓura yawde la ilaha illallah an kam heddel ma wonde ƴettir bool tan tawane waɗi ñe bottare cukalel ngel tan ñaama ha laaɓa ɗum keɓaɗo e wañi arjude allah fe mekkaloja boolo ha laaɓa ala ko ɗankinoɗɗa oɗo bool ko ar ñawɗum ha laaɓa duttiɗa kala lowjiɗa ɗum pawɗa ɗum ɗo an kam ɗum hesintake maga an gorko moɗo kellifaɗa hoorata hay bottare biye kadi a woppani kon yaa paamoo ko lekk ki sax dafa ñàkk jom sax luk an ñay min gorko mawɗo kellifaɗo mbeɗa ñaama mbeɗa hoori mbeɗa ñaammaɗo jo ka luji boolo kadi ha laaɓi kadi min takka ɗon an ton ñaami mi ala tuwa foftade e wañam ha ana miɗi foftade ɗo waññi ɓuuɓi min mahani hooram sengam ne ɓuuɓi uppa mi fofto baaba ko an ñaam ɗum ɗo hay goto lan ɗo en sinna ñaama boolol looƴetake la ilaha illallah wondi wañata a meeɗa foftade bonko takkudeɓe acca foftade ɗo ga acca a meeɗa foftade heddo neɗɗo warto jiɗɗa fof jaha to jiɗɗa fof jaha babal moɗo kellifa tan heddi ko takkede wiyeede kadi ñaay warto maayi goto ɓurɗum warto maayi min jaggaramamdi no mbaɗɗani hande ni hay bottare ɓe kadi a woppani jaggaramam ko il faut yo won kongo ñaami ha laaɓi ala kongo est ce que mbiɗi foftade nder wañjo ha oɗo yeere gorko wadde ka balle ko portenaɗo gacca portere ko portere essence woni jaltini essence o tan gonga e mon jalni essence o ƴeeso wartata jalni essence o jokkudem ko toddakima ine bonna ñallawma ma saabu guite ma ne koor noppi ma kame ɗemgal ma wadde tede ma mumene koor kore saabu koko forla e me kore farilla ne laaɗo